yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni to kerwani worgo funnangue leydi Guinée waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris Lamre de France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jaam Allah wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka labɗo laɓaɗo Sénégal guila yontere service aji halfinaɗi impôt et domaine no daari golle waɗoɓe bonnere e dow internet tuuma ɗum ɓe ko inniraɓe fedde hacker en eɓe namdi yoɓede kalis kewɗo fodde milliard uji 6 e feccere gam moƴƴitinde ɗi service aji laamu golle woodi ko fuɗɗiti hen ɗum andini impôt et domaine e dow cimtol ma en gartoyo kabaru fuɗɗude hande RFI fulfulde hokkan konngol candidat ɓe sappo hirodiroɓe ɗi sungoji hooreyako leydi to Cameroun hande koye eɓore biyeteɗo Josia aussi hoorejo social démocratique essentiel jewtiten so laamima yidde makko ko kayitaji jangde nde alda e jobdi safrude caɗele diwal haaloɓe anglais e Guinée accident waɗi yimɓe tato maayi ɓe ko sinwa en gollannoɓe to ogirde jamdi kerwane worgo funnangue leydi ndi to simandung CDN kolli ko leydi ɓarti e dow mabɓe e sahande ɓe gollanno société mabɓe o gonɗini mayde mabɓe ɓe andini udditude teforewal haali tedduɓe bisimilla moon on calminama on jurama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi guila ko ina tolno e yontere joni suudu mawdu Sénégal ko fati impôt et domaine woni DGID ɗum woni direction générale des impôts et domaine no hucciti e caɗele informatique ɓe mbawa gollude hay batte e wiide hewɓe o alhaali ko fedde hacker en wiyetede Black Shrine Tank woni caggal ɓe yanoɓe walla waɗoɓe bonnanneji e dow internet ɗaɓɓi ko yo ɓe jooɓe fodde milliard uji 6 piccal temedere million francs CFA ngam moƴƴinde ko ɓe bonni ko keɗoɗen booli ba e lowri dejit nde ko hello mabɓe jaɓɓorgo ngo tan heɓete ala ko heɓoto goɗɗum e service aji digital ji keddiɗi ɗi ɗum addi caɗele kewɗi to banggal faggudu joni tefore udditama halfina ɗum ko saldu hertordu bonandaji waɗeteɗi e dow internet alhaaliji janguli internet woni cybercriminalité ina layi e nder Afrique Clément Domingo kompitiɗo banandaji dow internet andini Sénégal no foti wadde wano France ngam haɓude no haniratini e ɗi bonandeji. Quand vous êtes en Afrique, parce qu'il n'y a pas ce même niveau de coopération. ko ɗum caɗele mawɗe e Afrique heɗɓe e ndenagoɓe ballodirta e on fannu hankkadi Sénégal foti wadde no France ni walla leyɗe kewɗe Europe ngam haɓade o alhaali so yimɓe donki gollade saabu yanede e banggue internet ina hamni sanni. Il y a une cyberattaque, c'est problématique. ngu jango e dow internet ngu meeɗa yiyede hono mum siftini en kadi e hitande 2022 ndu suudu toppitidu ko fati e service aji téléphone e jokkodiri e dow internet e nder leydi ndi no wiye ARTP heɓino caɗele jango informatique hono ɗe ebbiyol Interpol banandeji gonaɗi e waɗede hande hirnangue Afrique e funnangue Afrique capanɗe tati e nder temderwel e majji ko e dow internet woni e wadde saldu laamu toppitinde oɗo alhaali ɗum woni direction générale des impôts et domaine holli e nder cimtol ɓe ƴetti peeje ngam wallude yimɓeɓe e sohlaji mabɓe tafon kono golle e tefoji no jokki